Guédiawaye Dakar ko Coumba Diaw sikkanno ko ɗum tigi woodi. Geddaɗo tawi e sakkos bappaño mum ma won hedde ujunnaje 60 e ko fawi. Nden goski Haruna ki yettima tulde male nder jamma. Geddaɗo noddi Anna Dikel tottimo sakkos o wi yo moftu ɗum no feewi. Taw ko adi ɗum o ittino hen ujunnaje 13 ngam ko waɗa e jenayse he. Comciɗi on hettanno debbo mo jogorno resde o feccama hakkunde mabɓe. Coumba dañi ko muññitiri, o jebbilima, o ɗacci haala kalis e oɗo saaha. Geddaɗo jaggi ñalngu nde ruttoto Dakar. Hay goto o tintinani ko faati e ɗangal makko caggal leydi. So wona yum makko e mawni ko Anna Dikel. Caggal jenayse ɗe geddaɗo wonti e wuro ngo ko balɗe 2. Caggal ɗum o arti Dakar, o faati galle Ndey Ndiaye. Kono geddaɗo ina wondi e caɗele mawɗe, gati o anda fof no waɗata ha o yawta boowal laaɗe diwoje Lefol Sédar Senghor. O yiɗa haala makko ka yaaja hakkunde tulde malenaɓe, sibu ɗum mataw wonko wawi bonnandemo. O miiji wondude e kulol e cuusol ñohande ɗum Ndey Ndiaye. Nden o yettima Dakar ha woni balɗe 2. O felliti haalande caɗele makko ɗe Ndey Ndiaye. Ndey Ndiaye noon wona tan ina andi Dakar, kono kadi ko noon o wayi andude ñooke kewɗe e wuro ngo. Kanko fof e ɓuttidde, ala fof ɗo Ndey Ndiaye heƴatano. Ndeke neɗɗo ko hakkille kono wona ɓandu. Ko neɗɗo sewata ko yo ɓuttida koyo, raɓɓitta koyo, jolɗata koyo, yoɗata koyo, bonata ngari koyo, wajjata koyo, ɓalwata koyo, wawde humtande haaju mum hoore mum ɓuri ɗum. Ɗum ɗo woni ko Ndey Ndiaye hewno jabade wiyoɓe mo ɓuttiɗi ha fakiti. Kala ministére omo jogui toon neɗɗo. O wawano noon yiide hay yeeso makko, kono ala fof to o ronkuno nawde hoore makko. Farayse o haaldanno ɗum kono o welira. Ko ɗum waɗi yimɓeɓe mbiyannomo ko femme d'affaires, debbo ñooke. Ndey Ndiaye noon wonno ko Farayse duuɓi seeɗa jawtude nden caggal. O wurduno koye ɗanniyanke goto to Hawara Le Havre. Ɓe gondi fodde duuɓi 4, ala fof ko gorko o waɗantanomo. On noon ko mawɗo seeɗa wonno, kono ko kewnoɗo kalis, gati o liggotono ko galle goto mawɗo kewnoɗo doole, pewndowo otoji biyeteɗo Renault. Ndey Ndiaye ɗaɓɓi yo res ɗum, gorko jaɓi, kono woni e lelkinade, gati omo jogino rewɓe 4. Ɗiɗo Fuuta, ɗiɗo Dakar, kono o wino Ndey Ndiaye ko jogino tan ko rewɓe 3. Nden o andi gonga o yananama tigui wonde gorko o jogorani resdemo, te so on resanimo o dañata kayitaji. Ndey Ndiaye naati e ladde. Hakkunde Ndey Ndiaye noon e gurdiɗo mum wonno ko puntodiral. Ndey Ndiaye fadanno tan ko ha gorko resa ɗum, so dañi kayitaji tan o weddo gorko o ladde. Nden on faami ɗum e makko, watti widemo hande janggo ina hutoromo. Adduno Ndey Ndiaye Farayse noon ko jeygu nde ɓoyno o jooɗi o wonti hajja noon e konguɗi ɗanniyankoɓe wonɓe Farayse ko debbo jeeyowo hoore mum. Caggal nde o ɗacci gurdiɗo makko o, Ndey Ndiaye faati Paris. E nder ɗum o yitodiri e ceerno goto koɗɗo Barbès to Paris e 16 ɓiijo. O wurdi e on fodde hitande.
e ngan sanga o watti addande ceerno o kiliyaneɓe gila e tubakoɓe antiyeji ha e heeɓi afrique naaɓe gati ceerno o nanatano so wona pular ceerno e ndey ndiaye mbaddi jungo e faandu kala kiliyan mo ndey ndiaye addi ina jogii hen gueɗal watti ñalawma goto alkateɓe nayo ngari suudu ceerno subaka law ina gondi e antiye goto gorko ɓe tawi toon ceerno e ndey ndiaye nden ɓe kongi ndey ndiaye ari ina sangiti wudere nde o anduno ko police ndey ndiaye udditi damal e wawnere e dow ɗum antiye o wi totti ceerno o ujunnaje nogas kalis farais million ngaji 2 CFA ngam ceerno o liggonomo ha debbo makko arta e makko ceerno rokkunomo happu ko jonte 2 joni happu o fawi ñalawma goto debbo makko wona tan artani e makko kono kadi hay ɓinguel gotel dewel tokosel ngel on dañjuno e makko on wujjitima arani ɗum nawi o anda to on naati ko ndey ndiaye wonno hakkude mabɓe caggal ɗum ceerno namda yeddi kono ndey ndiaye tabitini juuɗe ceerno kettinira caggal kaɓɓa o reggina o nawa kaso ndey ndiaye to banggue mum ronda artira sénégal o arti omo addi kalis ha heewi ete ko ɓuuri hewde e on kalis ko kalis ceerno wonno o soodi teere goto to Guédiawaye o mahi o hoɗi hen o luwi hen nden geddaɗo haalanimo goƴa mum ndey ndiaye wi geddaɗo yo ɓernde ma deeƴ bayil affaire bi e juuɗam ndey ndiaye geddaɗo yiɗi rentindemo a yi ɗum ɗo ko hen gurdamam fawi adunam e lakaram fof ko ɗiɗo kayitaji ndey ndiaye wimo mbimi ɗaccuɗum e juuɗam so Allah jaaɓi a jogorani dañde hen ko ina mettuma an kay tottam kalis tan ko jamma wonno ndey ndiaye ina joddi e makko e nder suudu mum geddaɗo yi suudu ndu meeɗani yiide e gurdam mum leeso yaajgo mango armoire mo dame 6 coiffeur baɗɗo effeji toilette gila e latiji cuura yuuji nebameje ɓandu e hoore ha heeɓi produit ji keesal kono ko ɓuuri hewde e majji ma woni koko gasi ha laaɓi walla heddi ko seeɗa suudu ndu ina waɗi ridoji ɗi o anda to gummi e toɗi kaaɗi aɗi taari nder suudu ndu ha hawri ha neɗɗo wawa yiide hay ɓalal lampa goto ina yayni suudu ndu ha wayno beetawe e leerde jiidani e lampayel tokosel buleyel timgel e dow leeso ngo so gonga ko yiyata ko o andani ko woni ngati ñaaƴe ɓutte buleeje e oole ina liggano e hoore leeso ngo yantude hen ndey ndiaye mo o joddi joni o e ndey ndiaye mo o tawanno ina fitta damal galle ñalawma makko gadano e galle on elle ina ceerti jiidani kono haawi geddaɗo kay ko yirano ndey ndiaye joom galle te o hersi namdade ko ñande hen o meeɗi nadde suudu on ko ñande hen kadi o meeɗi huccodirde e on ngasa ngas aɓe kalda worti subaka mo o arno o kono omo yiyatno saaha e saaha foof oto pasero mo nandani e goɗɗo o ina daro damal galle ete omo teski wonde pasero foof ina heewi windede AD o anda foof ko ɗum firti beele ko neɗɗo goto jeeyi paseroji ɗi walla ko hewɓe o anda tongoɗe ɗe e mandeji ɗi ina ceerti kono kanji foof kam ɗi puɗɗorto ko ada joni mami tottuma ujunnaje 6 geddaɗo haali fuɗɗi nannude jungo e jiifa ndey ndiaye ƴeewimo jali wi wondude e ɓiñaali ujunnaje 6 mbaɗa jiɗɗa komi soke mi suusa haalande commissaire aéroport o haala ujunnaje 6
mi endata ɗum boom duma ko jiem sak duma ko jiem sak mata wona ko taccinde tan eyyi noon ko cikkata an a jeeya kayitaji te kadi hay nandude a nandani e joom kayitaji o geddaɗo yum joni noon ko jiɗɗami tottuma mbati wona mbiɗa kaɗa jogui capanɗe joyyi geddaɗo wi no woodi kay o wi tottam nogas e jeegom mi waɗa négocié wona tan commissaire o sinno ko on tan amul probléme kala to poɗɗa rewde koko foti waɗede nuyu murid ko woni nuyu murid ko enen mbiyata toɓɓude alkaati fof ina foti tottede hunde no wayi fodde fof geddaɗo deƴƴi nden ɓooyi seeɗa o wi mi jaɓi nde jaayi heeɓi kaalis yeehi to alkaati mo anduno liggotonoɗo to bowallaɗe diwoje Lefol Sédar Senghor o tawi on e ndiyen yontere liggoto tan ko ñalawma te geddaɗo foti diwde ko jamma nasade ina jofi mawde on ɗesi gantinde kono nde jaayi fodanimo ujunnaje 13 o tottamo joni jeegom so geddaɗo diwi o tottamo ko heddi ko alkaati sari on wimo tan ko ɗoret joni yeɓɓu hoto weɗade nde jaayi festi kalis alkaati o wi yoɓe ngar ñande hen hedde waktuji 4 kikiɗe geddaɗo fonno diwde ko waktu ɗiɗaɓo subaka alkaati o noon ina andi ko waɗata ko riski bonɗo joni alkateɓe hewɓe kulti diwnude yimɓe ɓe jeeya kayitaji mumen kono ina ñohe wonde jagorgal kalfinangal nder leydi ndi ngal ko keyniko ko ɗum waɗi kala ko heddiɓe ɓe kulno wadde ko kanko waɗatno ete hay hunde tawatanomo hen gati so dañino caɗele ko keyni ko natanno hen hakkitamo nde jayi haala ni geddaɗo ko haaldi ko e alkaati o kono o haalananimo wonde ɓe kawri ko ujunnaje 13 o wini ko wonde o ɓeydi hen hay kalis makko nden noon geddaɗo ina foti ruttudemo kalisal seeɗa ma wontan ujunnaje 4 kono omo wawi ɗaccude ɗum wona ñamade hakkude mabɓe geddaɗo jaaɓi ñande geddaɗo diwata nde jayi ardi e makko ɓe tawi alkaati o fewji foof o yiidiɓe o fonno yiidude foof kala ko waɗateno o waɗi ha laaɓi ɗum foof e waade noon geddaɗo ina wondi e kulol ngol fototako so tawi kalis makko e nde jaayi ina mbawi taccindemo ɗo hol foof taccinowomo Amérique omo heddorano kalis kono beele ɗum ina wawi walludemo omo sikki Amérique naaɓe kalata ko engele soɓe kaldi e makko holno waɗata holko jaaboto o jogori diwde ko e Air Afrique ñande 4 lewru jeeɗo ɓuuru hitan 1998 kono ma o diwdu e namde kewɗe ɗe o wawano jabade taw e ngan sanga kono o felliti te pelliɗɗo anani joni kadi dutɗen to ummade Dakar faade New York geddaɗo waɗanama kala ko fonno waɗede gila e PSD sac makko ha heeɓi e rewde e duwañen ina wayno ko kanko foof adi yewtude e jooɗoyade to sal pandorɗo o omona tan ƴeewa bang yo bang yimɓe ina ngara ɓe hen jooɗo e sal mo jooɗi o woɓɓe jawto jooɗoyo sal goɗɗo won e mabɓe ina kaala jolfe ina jala ko gasata woɓɓe farayse hay goto eɓe o yiyata ɓe haalata pular kulol makko ɓeydi tumarankagal makko fuɗɗi
kono o holli jambaragal mangal gati jey tottinomo talkuru woturu yo wat e jeyba on wimo ko ceerno mum goto mawɗo yomnimo ɗum on wasiyimo kadi wonde kala nde o huli ko gartirteɗo so yitama wonde wona kanko jeyi kayitaji ɗi yo nanto hen ha tiiɗa hay sinno omo soke kasoji tubakoɓe ina beeli ha maayi a fiyetake goɓɓe a fettetake pasuji a ñamat ha kaara a ɗanoto ha beltoɗa ɗo geddaɗo joɗino ina miijo tan ha o soyni suka goto gorko ina tindi e sal mo o jooɗi o ina wakki sak o wi e ɓernde makko ɗum kam nandu walla wona ɗon tan suka o jiimi e makko geddaɗo heptinimo o hafti o fotti e on wiyete ko Saydou Déme Saydou ko gartunoɗo ko ɓooyani ina hoota o haaɗi tan ko Dakar o yettoyaki Fouta ko ɗum waɗi hewɓe tinano gartugol makko geddaɗo wawano dañde fartange ha ɓuura ɗum nden o salmodiri e on ha ɗo saɗi haaɗi geddaɗo hono hojom haalanimo goƴe mum Saydou deñi ɓernde makko geddaɗo malama o dañi kakkitowo so o hakki gila nde ɓe naati e nder laana ka caggal waktu e feccere geddaɗo ina tan rewi e Saydou kala ko on waɗi o waɗa kala ko on ƴetti o ƴetta ko nonne kala ko on joƴƴini o joƴƴina yantude hen omo namno on tan ko gasata gati o siftorino konngol haaloɓe pular bingol kewɗo namde mayata ko cekanaɗo kono mayata majjuɗo ko adi foof nden ɓe naati nder laana ka geddaɗo yi ko meeɗano yiide e gurdam mum o tawi laana ka ina yaaji no feewi ndeke laaɗe diwoje koni mbayi yaajje so neɗɗo soynima goto dow kammu ka nanda e sondu Allah e famɗude so neɗɗo naati nder sikka woni ko e sal cinéma Allah e mawnude laana ka ina jogui fodde gori nayyi hen gorol foof ina waɗi jonɗe tati kala jonde e tongode mum geddaɗo ina reggodiri e Saydou oɗo holli taƴatinde kartal mum otes goto darinoɗo e damal ina holla ɗanniɓe ɓe jonde mumen Saydou joɗima e tongode 34 ga geddaɗo joɗima e 35 ga tolnima fallantere ina ƴeewa laaɗe diwoje mawɗe e tokose juuriɗe e karawal boowal ngal joni o yananama o tacci boowal laaɗe diwoje Senghor goƴa makko kay hankadi ko holno o jogori taccirde boowal laaɗe diwoje Amérique geddaɗo inan tan weddo guite mum nder laana ka e nder ɗum o yi wonde yimɓeɓe ina tan jala ina ɓeydo heewde ete ko ɓuuri heewde e joloɓeɓe ko ɓaleɓe omo wiya e ɓernde makko mbate Amérique kam ko ɓaleɓe tan jahata toon walla ɓaleɓe koko peeri leyɗele mumen paayi Amérique e nder ɓaleɓe ɓe o yiyataɓe kadi e nder ɓaleɓe o yiyataɓe kadi ko rewɓe ɓuuri heewde e mabɓe te ɓeɗone ko Sénégal naaɓe ɓuuri heewde hen kala e mabɓe naɗɗo laana ka tawat ko ina daasa hunde teddude walla ina wakki sakkosaji e balabe mum foof debbo goto ɓutto ɓalejo kurum ɓorniɗo wutte mbasan baɗaɗo ɗacce ha yoori kos pasaɗo ha jaɗɗi ari ha sara geddaɗo en daari omo lemo ko gasata omo wakki sakuji ɗiɗi omo warni omo wi ceebek tampere e teddedi nde ɓoyno seede o namdi geddaɗo en e jolfe o holliɓe taƴetinel kayitel tokosel ngel o tamno ha leppi ceebek ina fuɗɗi sekade Saydou heeɓi kayitel ƴeewimo fiila tongode debbo o ko 33 ga o wakkitima sakuji makko wondude e poofaali mawɗi o joƴƴini kaake makko o fuɗɗi hoynade dow o hippiti cuurel gotel dow to bagage jungo natnate tolno Saydou en o tawi toon cartable Saydou o hippiti goɗɗo
yeeso maɓɓe. O tawi toon cartable Seydou o hippiti goɗɗo yeeso maɓɓe o tawani toon haydara. Joni suutudemo sakuji makko ɗi o yowa dow wontanimo ko caɗele. O dari o ndaari Seydou, oɗo faami e darki makko ki wonde o yiɗi ko yowanede sakuji makko ɗi. Seydou hafti ƴetti sakuji makko fof yowi dow. Nden o gasni yewde ɗi, Seydou jottoyi wi ɗum na teddi koy elle kaaƴe. Kayde wona kaaƴe ko marchandise ɓolo. Debbo jaabi wondude e jaleɗe e heblade no jooɗori. Seydou geddaɗo kañumenne ƴewodiri kekkiti jaleɗe. Caggal ɗum Seydou wimo ijam ka halpular. Debbo jaabi yummum bammum. Omo dadino misor makko, o haɓɓiti, o fawi e balabe, o jooɗi e jonde makko. Joni lanaka heewi dak. O tesaji ɗi ina jaha tan ina garta e hakkude gori nder lanaka, ina ƴeewa yimɓe ɓe geddaɗo kañumne inan tan ƴeewaɓe ko gasata. Nde yano ha ɓooyi woodi kalɗo e engele, caggal ɗum e farayse. Nden o gasni haalde, geddaɗo namdi Seydou ko wi ko kewi. Seydou jaabimo wi haydara. O wi tan ko kumandan lanaka ina bismo yimɓe ɓe, omo wiya ɓe yoɓe mbattu hakkillaji e koɓe kollate ko e hojomaji seeɗa garoji ɗi. E nder yolde hakkunde nde, geddaɗo yi wonde kala gorol to ha tirde ngol to otes goto debbo ina dari hen, ina ƴefta wutayel olel, ina logga ɗum e dande, ina loggita, ina ƴetta gueɗel gongel, ina hippa e kine, ina hippita, ina logga ɗum e sara mum dow seeɗa e ɓalal lanaka. Ɗum ɗo fof noon ina wayno ɓe jaadintuno ɗum ko e dande wotere haalore e ngele. Geddaɗo famani e ɗum hay batte. O yi kadi wonde gila o naati o jooɗi e jonde makko, omo hucciti becce e nate kuɓɓoje ko wojji caggal ɓaggorgal jonde wonde yeeso makko nde. Nate ɗe ko paftol kañum e kuɗol simis palangol gallaɗi burgal. O yahino ha o wi omo namdo Seydou kono o hayti. E nder ɗum geddaɗo yi wonde Seydou e dewal ɓuttal nane ngal fooɗi pofti gonɗi e jonde maɓɓe ɗe. Dadima Seydou ƴeewimo ha ɓooyi seeɗa wimo anne haɓɓu paftol ma. Geddaɗo turi ƴeewi less, o yii keɓal gotal kono o ronki yiide keɓal gongal ngal. O woni e yiilade, omo ɓusna Seydou gite. On ɗon wimo ummu seeɗa. Geddaɗo ummi, o tawi keɓal paftol ngol ko kanko jooɗino hen. O ƴetti ngal, o wi omo logga ngol e keɓal gongal ngal. O ronki, Seydou ƴeewimo jali. Dewal ɓuttal ngal wimo hey mbata meeɗa jolde e avion. Geddaɗo jaabi ala handam goo. Dewal ngal wi aɗa nandi hen wadde aɗani tan futtini gite. Kamɓe tato fof ɓe jali. Seydou loggani geddaɗo paftol mum. Caggal ɗum o natani firtandemo ko on yiyatno e ko on kuyatno e ko o nananno gila ɓe joli. O wi ko adi fof ko huɓɓata e yeeso makko ko ɗo o hucciti ɗo firti ko neɗɗo fotani simmade e haɓɓidde paftol mum. Ɗon ɗo jeygol ngol ina huɓɓa so tawi ko wutayel olel ngel, ngel wiyete ko Jules de sauvetage. ɗum ko wutayel olel ngel wiyete ko Jules de sauvetage. ɗum firti ko so lanaka yani e ndiyam, kala logguɗo ngel e dande yolotako. So tawi koko faati e koɓe kippatno e kine eɓe kippita ko ɗum rokkata yimɓeɓe oxygéne. ɗum ɗo ko hendu ndu ina newnana yimɓeɓe no koofiri so accident waɗi walla so caɗele mbaɗi, gati wonɗo laana ndiwowo yettoto dow. So wona hendu oxygéne hay goto wawata fofde.
ko Seydou haalatno ko fof dewal ngal ina ŋaaɓi hunuko ina futtinimo giti nden o gasni debbo o namdimo wondude e hollude kawise mum ijam ndeke ko ɗum firti. Seydou ƴeewi debbo moosi o wi a andano? Debbo wi ala haramejam jeeɗiɗi bata ɓooyan ko mbattuɗa ɗannade e avion. Debbo wi bonam gorko ko ɗum heccuma komin fuɗɗi laawol Dakar New York kono nde wonno mi janngani mi meeɗa andude ko ɗum firti. wasde janngude moƴƴani geddaɗo naati e haala ka. A anda ɗum boom banam gorko min ala ko haɗi mi dañde kalis so wona wasde janngude duuɓi sappo hande pawɗi mbeɗa waɗa ya garta Dakar New York kono ñande foof ko caɗele sibu wasde janngude. No mbiyeteɗa Seydou namdi debbo wiwite ko Kumba Mburel Diaw. An kay ka doom bayam geddaɗo haaldi e makko jettitoɗa ko Diaw an kay ka bandam bonam gorko. Kumba Mburel ƴeewi geddaɗo moosi oɗone moosi wi e ɓernde mum bonam gorko lam poɗɗa wiide kay ko ɓinguelam. Caggal ɗum Kumba Mburel ƴeewi Seydou namdi ɗum anne yettode on wi Dem anne kay ka bandam kawam nenam yettete ko Dem min koye hande mi hawri hen kawrumi ko e bandam en meeɓe kooli mi hawri hen. Kumba Mburel jali ƴeewi ɓe kamɓe ɗiɗo foof laawol ɗimmol. hoto jeeyaɗa Seydou namnimo ceelaw kono ma won hande duuɓi kewɗi koyngalam yaɓɓani toon hay gammu joni mi natti yaade ɗum foof noon saabi ɗum ko business. a yi sa naati e business haaju boni a wonta salminode hay goto a waƴetake hay goto a wondetake hay goto a faaletake hay goto a jogotako koreji so wona waɗoɓe business haajuma tan ko kaalis. Ina wayno mi natti andude toon hay goto bon tanam goto debbo jibinɗo babam heddino toon te sankima ma won hande duuɓi nayyi joni kam mi gayni ha laaɓi ter ala ko keddorami toon so wona miñiraɗo goto debbo e mawniraɗo goto gorko. ɓenne kala tan nde ɓe nani mi arti business ɓe mbaddata ko ada galle kamɓe e sukaɓe mabɓe ko ɗum de haɗatemi yaade Fouta. joom gallam meeɗi wonde débuté laabi ɗiɗi mbeɗa jogui galleji ɗi goto Mermoz goɗɗo Parcelles Assainies. a yi so Fuutankoɓe gari mi jippinaɓe Parcelles oɗon gandi galleji Mermoz ɗi ne paaɗi e yiddemo ɓoccitade e haala Kumba Mburel ka gasata ka geddaɗo taaƴi haala makko wimo min de mbeɗa nananno nenam ina wiya to banggue babam amin jogui koyngal to ceelaw kono mi anda toon hay goto mi anda hayto ceelaw heedi boom e Fouta. ina woodi jawjawɓe kay so jeeyaka ceelaw tan dañat toon koyngal. Kumba Mburel haali ɗum ɗo ƴeewi Saydou oɗo ƴewanimo ni gati haala makko hewka ka fuɗɗima sofde on no naane e joni geddaɗo tini wonde laana ka fuɗɗima dillude hankkadi ka woni koye fokkidde o watti soynade kuuɓeje boowal laaɗe diwoje ɗe ha tengti e kuɓoyel towguel korowel laaɗe ɗe laana ka ina reegira seese aka wirto laaɗe goɗɗe dariɗe nde yano ha woni hedde hojomaji ɗiɗi ka yilti ka darti caggal ɗum seeɗa ka ɓeydi diirali hono hojom ka ƴefti lofu ka dogino doole makka potirno fodde leƴƴande seeɗa geddaɗo tinani matani tan ha ka hafti ka hoyni ka diirani duule geddaɗo jimti e Dakar e lampaji mum elle jimɗo e kammu e koode mum. joni noon garten e ummade Columbus fare New York hakkude geddaɗo e Sanda.
ummari Columbus faade New York. Geddaɗo fuɗɗima tinde tampere e werla mum, o ɓeydi jaweeki, o yiɗi ni ko foftade. Ɓoyata noon ɓe ngara e yaltirde 89 gati ɓe birtima joni mande mum, nden ɓe pandima yaltirde nde faade kallu moɗo biyeteɗo I-79 funnangue on east. Geddaɗo usti no fewi jaweeki werla mum, ɓoyata ɓe jotto wuro Allentown. Nde ɓe coynino wuro ngo, geddaɗo wi sehil mum, celen Allentown poftoɗen kadi seeɗa. Poftoɗen mati a tampi? Sanda namdi, mi tampi kay. Ana nafata boy, a wawa foftinde hay goto. Mi foftinmami wawa dognude. Geddaɗo jali ƴeewimo wi, ƴeew tan neɗɗo wiya wawa dognude oto, ndaw ko hawni. Ko hawni hen? Sanda ƴeewi geddaɗo, namdi kadi so tawi ko gonga aɗa yaari caggal. Neɗɗo foof hande ina foti wawde dognude oto. Hande oto wona faaro, way tan kono cellphone ni, cellphone woni téléphone. Mbate ko ɗo kono wona Afrique kay. Boy hay Afrique. Sanda ƴeewimo, yiili hoore, caggal ɗum o wi giƴam ko an yawi yejjidde. Made ummiɗa Afrique saka aɗa haala ko kalta ko, dañde passe tan ko probléme e Afrique. Ala ko haali kam noon dañde ko soodi oto. Ƴeew tan Dakar, kala garɗo salmindema alay saago dokka ɗum passe. So ɗum ala jomum wiya kanko de hay passe tan o rokkanimi. E nder ɗum ɗo hol miijotoɗo janngude hen oto walla dañde ko soodi oto. Geddaɗo deƴƴi jabaki. Sanda ellemo wattani hakkille mum e konngol on battidingol ngol. Nden ɓe naati wuro Allentown ngo, geddaɗo en celi payto ñamirdu yawndu wotoru wiyetendu Kentucky Fried Chicken, gertoɗe cahaɗe ɗe Kentucky. Nden ɓe pandima nokku o, geddaɗo heeli walan fayto parking to. Ɓe jalti oto o, ɓe naato e ñamirdu ndu. Nden ɓe ngari ha e comptoir o, ɓe dari ɓe kucciti e dewel gotel naawel jillungel pamarel. Can I help you? Dewel ngel nandiɓe koɓe cohli. Geddaɗo hucciti e sanda wi, no goruɗa? Cikinne? Sanda yiide hoore jaabi, woro ala, ɗaccu tan mi ƴefta boisson. Geddaɗo hoyni dow, o woni e ƴeewde doggol gotol e ko winda ko e coggu mum. Nde ɓooyno seeɗa, o dirmi o wi, chicken wings for 350 and 2 cokes please. Geddaɗo ƴetti bibji gertoɗe mum cahaɗe ha joori e kokkaji ɗiɗi. O reggodiri e sanda. Ɓe jooɗima e saal mo ganduɗa ina no ala hay goto, Allah e yewde. Nden ɓe jooɗima, geddaɗo wi sehil mum, hande kam ko min tan ngolata gertoɗe. Hande kam ko min tan ngolata gertoɗe. Boy mbiɗa a ñamani gertoɗe? Ɗo noon de ko Amérique, alay saago ñama boy, ɗo wona Afrique. Sanda udditi kokka mum, fuɗɗi yarde, o wi ñamata kay ko keyɗuɗo. A heyɗani mbiɗa? Ha goram reedu koko mayti. Afrique naaɓe ko heege ittata balɗe mumen. Gasnude geddaɗo haalde ɗum ɗo tan e sonde portable makko woni gotum. Geddaɗo yaltini portable e nder jeyba jean mum, o udditi, o ƴeewi ɗum fodde leƴƴande seeɗa, o wi Afrique. Caggal ɗum o salmini, o wi hello. Sawtowol debbo jabtimo to hakkirde ɓoggol to wondude jaleede e wiidemo, hey, oto wiyam hello. Kumba Mburel, no mbaɗɗa? An kay ka américain? Somi andino ko an boom mbiyannomami ko haay. Geddaɗo jali. Kumba Mburel kañum ne jali. Caggal ɗum o wi, no mbaɗɗa kawmas? Hoto gonɗa? Columbus? Non, gonmi koye lawol faade New York somo yaadi. Feewi kisa, mi tantanno sansam tan. Ko janggo ndiwanmi Dakar. Aɗa wawi jaɓɓade mi Kennedy?
mi jaɓɓoma Kennedy. No, I don't think so. Ala mi sikkani mbeɗa waɗi busy ko comotomi ko no heewi. On wimo mbete wona ko siidiji tan. No, ko siidiji e gueɗe goɗɗe. Eyi a tinnota ko tan balla kam mbeɗa heewi bagage ngol lawol an kay ko ñande fof kumba mburel take taxi, ƴettu taxi, yaltin kalis o mam. Neɗɗo ummota ko Afrique jogo kalis. Eyyi nodditam hedde jamma mi ƴeewa. Mi nodditma ko an kay noddittami. A yiti gonmi ko Afrique. Hey, listen, sa woni Australie noon kumba mburel ɗum ko haajuma. Eyyi ko noon mbiyata a jaram mami eto noddidde o kuppi. Nden kumba mburel kuppi téléphone. Geddaɗo tini wonde haala makko mbatti ndika ka welani on no feewi, gati on dinki dande to wattande haala mum, kono o wi e ɓernde makko I don't care, mi wondaka. Caggal ɗum seeɗa geddaɗo fuɗɗi woytanade sanda ko faati e kumba mburel. O wi boy, kumba mburel ne heewi caɗele, hunde makko fof o wiyata ko omo logga ɗum e woɓɓe. Omo jogui kalis te o yiɗa yaltinde hay dime. Ɗum ina wona dime woni hay won wiide hay fistin ni, o yiɗa yaltinde hay fistin, o yiɗa yaltinde hay dime. Ɗum ina wona giƴam ko debbo ma walle. Boy, listen, wona kumba mburel de omo wi dakkalis. Bata anda ko kanko fuɗɗi business Dakar, New York, yantude hen gorko makko ko politicien mawɗo hande e alternance. Sanda wimo ko nafata ɗum ina haɗamo ɗaɓɓude ballal. Geddaɗo jabaki. So gonga noon geddaɗo ronki sertude e kumba mburel. Gila tan ɓe kawri e Air Afrique lawol makko gadanol, kanko e Saydou ɓe mbatti jokkodirde e kumba mburel saaha e saaha fof. Joni kadi duttoɗen kadi e bowallaɗe diwoje Kennedy fare New York. Bowallaɗe diwoje Kennedy New York. Ñande hen nden ɓe jettima bowallaɗe diwoje Kennedy hedde waktuji jeeɗiɗi subaka. Geddaɗo e Saydou mballi kumba mburel e bagage mum kewɗo. Geddaɗo wakki sakkosel mum wakkanimo goto, Saydou ne wakkimo mum wakkanimo goɗɗo o. Kumba mburel rewi caggal mabɓe, ina welni sakiyel mum jungo. Nden ɓe jalti laana ka ɓe ndewi e boleru wotoru. Kamɓe e wonnoɓe laana ka fof ɓe jeehi fodde hojomaji ɗiɗi e nder boleru ndu. Nde ɓe jaltuno ndu ɓe tawi diɗɗal yimɓe ina mbaɗi gori ha keewi. Ɓe ndewi e gorol gotol ɗo goto fof ina tami kayitaji mum e jungo. Kamɓene ɓe jaltini kayitaji mabɓe ɓe tami. Yimɓe ɓe ina mbayino leydi, ko noonne gori ɗi ina woodi gori baɗanaɗi tan Amérique naaɓe e Canada naaɓe. Ɗiɗo gori noon kewano yimɓe no feewi. Gori keddiɗi ɗi fof mbaɗana ko jeeyaɓe leyɗele goɗɗe. Aɗi keewi dak yimɓe kamɓe fof aɓe payi to cuuron policeɓe ngam wadde formalité ji. Geddaɗo inan tan ƴeewa yimɓe ɓe, omo wiya e ɓernde makko ɓeɗo fof noon gonno ko e nder laana amen ka. Laana amen ka ko ɓaleɓe ɓurno hewde hen. Joni ina wayno ɓaleɓe ngala ɗo, Allah e waɗeɓe ɓe hewde. Saaha e saaha fof o wakkito sak kumba mburel o fawa ɗum e leydi. Saydou kañumne Allah e tampere e darde junde watti dasde sak mum ko ɓooyi emo kumba mburel o. Gorol mabɓe ngol elle ɓosata. Geddaɗo ƴewti ndima wonde hunde nde lelata koto cuuron policeɓe to. O yi kadi wonde yimɓe wonɓe e gori ɗi kewani yimɓe ɗi ɓoyata to cuuron to. Ɓe daroto
wonata hay hojom goto ɓe ɓenna kono ko e gori kewɗi yimɓe ɗi ɗannotoɓe ɓe ɓooyata o yiyatno ko neɗɗo goto totta kayitaji mum daro ina fada ko gasata hen sahaji omo yiyatno kadi wonde kala ɗo alkati ɓalejo wonno ko ngol gorol ɓuranno yawde seeɗa o miiji wonde aɓe poti yaltude gorol maɓɓe ngol ɓe payato gorol gongol sara maɓɓe ngol ngati ngol elle hucciti becce koye alkati ɓalejo goto kono noon addi bone gori ɗi foof ceerdira ko ɓoggi so neɗɗo yiiɗi yaltude gorol mum ma woni sori walla taaɓo e jeese yimɓe foof ete o yiyani hay goto ina waɗa ɗum nden noon kamɓene ɓe potani wadde koɓe jiyani hay goto ina waɗa goto foof dari ko e gorol mum ina fada yontande mum Saydou e Coumba Burel ina dari ina deƴƴi ina muñi haydara kalani kankone yo deƴƴu o muña tan no yimɓe foof ni nden ɓe pandima cuurel police gorol maɓɓe ngol geddaɗo fuɗɗi hulde ɓeydi kulol makko ngol foof noon ko yidema wonde ɗannotoɗo goto gonnoɗo yeeso mabɓe ina namde tan ko gasata on ko kamɓe garduno e laana goto ko gorko mawɗo seeɗa ɓorninoɗo bolok danejo e kufno mboɗewo nde yano ha ɓooyi o yi wonde alkati o yalti ina jogui kayitaji on e jungo mum ñaamo o uddi cuurel makko ngel o reggodiri e gorko o ɓe payi nder huɓere mawde seeɗa wonde sara caggal hojomaji seeɗa alkati o yalti ɗacci toon gorko o arti o udditi cuurel makko o naati o jotti e jonde makko gorol geddaɗo en ngol fuɗɗiti dillude Saydou a yi ko jiimi ko geddaɗo namdi gondiɗo mum namdal kulɗo mi yi kay Saydou jaabi wondude e jaleɗe o jokki won tan ko jiiɓi e gueɗe makko kono woto hulde a dañata probléme so Allah jaaɓi geddaɗo wi kañumne e ɓernde mum so Allah jaaɓi Saydou deeñi ɓernde geddaɗo oɗo holli jambaragal seeɗa gati gila e nder laana ka Saydou winomo woto ɗenƴo ni hay seeɗa police ɓe keewi ƴewtidade tan ko visa o so ɗum ina moƴƴi ko heddi ko ɓe kewani loskidde ɗum no feewi yantude hen dumunna visa o ko duuɓi 5 ete ko ngol ɗo woni lawol makko gadanol arde e leydi ndi nden ɓe jettima to alkati o Saydou tottiri passeport mum wondude e kayitaji goɗɗi police o turi e kayitaji ɗi fodde hojom caggal ɗum o turti o ƴeewi Saydou ko alda e haalde konngol police o tappi e passeport he tampon o weeɗi Saydou kayitaji mum oɗo joni yontande geddaɗo ari o weeɗi police o passeport makko wondude e kayitaji goɗɗi kañum e biye makko jahol gartol geddaɗo dari woni e ƴewde police o oɗo ko polisal tubakal ɓuttal joom mustas garɗo ha naati e hunuko omo ɓorni keppi guleejo kañum e comci guleeji geddaɗo meeɗa yiide tubaka baɗono makko ni ɓuttidde How long would you like to stay in US ko alda e turtade police o namdi geddaɗo dummuno mo yiɗi wonde e leydi ndi geddaɗo futtini Saydou gite ngam yidde faabede Saydou jaabani geddaɗo wi 1 month police o ɓamti gite mum ndaari geddaɗo ɓernde oɗo wi raw kono o jeeyi hakkille makko police o turi kadi e kayitaji makko ɗi o ƴefti passeport o hippiti heloɗo visa o woni ɗo o hippi ɗum e masiŋel tokusel gongel yeeso makko nden ɓooyi seeɗa o suuci passeport o tappi hen tampon yantude hen o taƴi kayitel e kayit mo geddaɗo hebbinno o keppi ɗum e passeport o weeɗi geddaɗo kayitaji mum o yaadini hen have a good stay thank you Saydou kadi jaabani geddaɗo ƴetti kayitaji mum wondude e weltare e weytare
o yewti o joni o takki sara Seydou o ɗaccani Kumba Mburel laawol oɗo wonani toon hay hojom goto heɓi kayitaji mum tawtiɓe joni kamɓe fof ɓe ɓenni ɓe payi to bagage mabɓe e laawol ngol Seydou wi geddaɗo yomi yi passeport o geddaɗo tottimo ko alda yaltinde helmere e hunuko mum elle mugaɗo saabu weltare Seydou ƴeewi passeport o ha ɓooyi seeɗa wi ko lewru wotoru mbinomi kono o rokkuma ko lebbi 3 ko ɗum o wima ala o wi ko bisimilla ma e leydi he ala hey geddaɗo haali jali o jokki anne ko jaabiɗamo ko jabotomimo so wona o jarama Seydou tottiti geddaɗo passeport mo wi wattu hakkille noon e ngel ɗo kayitel o hollimo taƴetinel ngel policier o keppuno e passeport makko o nden ɓe jettima to tappi bagage to ɓe tawi kaake mabɓe fof tellinama e tappi o nden ɓe jettima to tappi bagage to ɓe tawi kaake mabɓe fof tellinama e tappi o geddaɗo joguino tan ko sac goto Seydou walis goto woni caɗele kay ko Kumba Mburel oɗo joguino ko walisaji 2 tedduɗi yantude e sakuji 2 ɗi o jolduno e lana ka ɓe ndentini bagage mabɓe ɓe daariɗo gotel Seydou yeehi addoyi sario o tawi sarioji kewɗi loggodiraɗi joom dañde goto o nanni hen $uji 2 o fooɗi o yaltini goto o reggini ha e mabɓe ɓe ƴefti bagage mabɓe fof ɓe pawi ɗum e sario o Seydou woni e dunje geddaɗo rewi caggal Seydou ina moosa ko gasata Kumba Mburel rewi hen ɓe deggodiri kamɓe tato fof ɓe payi boowal ɗo geddaɗo moylanno tan ha o tinani guite makko jani e yimɓe woɓɓe dariɓe yeeso mabɓe waaɓe no alkateɓe ni ɗon tan ɓernde makko taaƴi o sikki ko alkateɓe paaliɓe ɓe kadi ko goni o namdi Seydou jali wimo hey artir hakkille ma ɓeɗo ko duwagne en nden ɓe jettima to duwagne en Seydou tottiri kayitaji mum geddaɗo e Kumba Mburel ne tottiri ɗimumen duwagne en ɓe ko 2 debbo e gorko kamɓe 2 fof koɓe tubakoɓe ɓe keeɓi kayitaji ɗi ɓe namdiɓe so tawi ala koɓe poti hollirde nden ɓen mbi ala alkateɓe namdiɓe yoɓe jawtu geddaɗo e wondi ɗum jalti payi to boowal taxiji nden ɓe jettima toon Sénégal naaɓe joom taxiji en goni e foɗodirdeɓe e dow ɗum Kumba Mburel hawri e Sénégal naajo goto mo anduno joom taski o noddi wondiɓe makko ɓe ƴefti on ɓe payi Brooklyn leegal gotal e nder wuuro New York ngo ɗo joni payaten koto nde geddaɗo naati New York geddaɗo yananama hankkadi naati Amérique ɓernde ɓuuɓi deeƴi o weltima o weytima o wayino naɗɗo aljanna ni e malede o joguitima wonde hankkadi gueɗe makko foof peewi guila o suwa tamde taw hay dollar goto omo jooɗi caggal taxi kanko e Kumba Mburel Seydou kañum ina jooɗi yeeso ina sawdi joom taxi o geddaɗo ina deƴƴi haalani hay hunde omon tan ƴeewa boowal omo yiya guila e kalluji jaaƴi poŋoji towɗi otoji juuɗi kewɗi ha heeɓi kuɓeje towɗe mawɗe baɗɗe ɓaale weeruji ɗo eko fuɗɗi yiide ko hunde foof koko mawni koko juuti koko toowi nden ɓe naati Brooklyn ha woni hojomaji seeɗa Seydou wi en puɗɗima nadde leegal men geddaɗo haalani hay batte o jabaki eko Seydou haali ko gati hakkille makko foof wonno ko boowal kono e oɗo saaha o yiyata so wona galleji e kuuɓeje boɗeje dappuɗe no feewi ɗeɗo kuuɓeje ina ceerti no feewi e kuuɓeje ɗe o wirtotonoɗe e lawol ngol ɗen kuuɓeje elle koɗe keese ful towɗe baɗɗe darorɗe banggueji foof e lundegol ɗe o yiyata joni ɗe
elle towani kesɗani kono ɗeɗo kuɓeje fof e hiɗɗude e rappude ɓuri kuɓeje ɗe o ɗacci gueje wayɗe walla benna baraka ɗe to banggue towgol e joɗgol fof ala ko haali kam noon kuɓeje tulde maleɗe ɓe naati e beddo biyeteɗo Fulton Street nden ɓe jettima leegal mabɓe ɓe telli oto o ɓe tellini bagage mabɓe Saydou wi ina yoɓa Coumba Burel wi yo ɗaccuma yoɓ o yoɓi caggal ɗum o rokki gaddaɗo dollar uji 10 ko ɗo on fuɗɗi tamde kalis Amérique ina wayni ko ñande hen o fuɗɗi yiide dollar e guite makko weltare makko ɓeydima ha ala ko foti sikke ala ɗum ɗo ko maale malu Coumba Burel yawtidi e taxi o fayi jipporde mum Saydou e geddaɗo nduwodima kake mumen ngabbi nden ɓe jettima e hoɗorde Saydou en e tongode 1350 appartement D ɗum ko numéro appartement o ɓe daari ɓe mbakkiti bagage mabɓe Saydou soni ɓe daari aɓe pada ɓe nanani dille hay goto nder Saydou soni kadi lawol ɗimmol eɓe nana télé ina haala nder kono ha joni ɓe cuwa nande taw dille Saydou soni kadi ko juuti eɓe nana sonago ngo nder o wi ijam ɓe kam ko ɗaniɓe walla ko mayɓe geddaɗo wi mataw hay goto ala ɗo ala wone mabɓe foɓɓe wonde ɗo kay e oɗo saaha Saydou ƴeewi montor mum ko jamɗe 11 ina fayi hojomaji seeɗa wonno joni ɓe nani dille neɗɗo nder woni hojom goto neɗɗo o namdi Mawnikinaare who is it ko min Saydou neɗɗo goto dabɓo ɓutto seeɗa udditi damal o dari o nangi ngal omo ɓorni kilote keɓɗo koppi omo waɗi ɓandu meeru Saydou namdimo mbata ka ɗaninoɗo koɓe ɗaninoɗo no mbaɗɗon ɓenne o haali wondude e tokñade guite ɓe naatni bagage mabɓe joni ɓe jooɗima e yewtirdu ndu waajinane o ruttima to lelde mum fotti mbajju suddi hoore mum fooɗani kadi ɗanade Saydou wimo Moussa aɗa andi o Moussa sudditi hoore mum daari geddaɗo fodde leƴƴande seeɗa o tokni kadi guite geddaɗo ina jooɗi e fauteuil goto ina natani ɓortude paɗe o wujji Moussa guite oɗo jaabi non mi andamo walla mataw mi fayki o wiyete ko geddaɗo ala mi andamo a anda Harouna Diaw Libreville ye mbeɗa andi kay ko ɓii ko cawdiɗo woni ɗo mi andi wona ko kanko wonno Dakar no a yiiti mbaɗa ko kayitaji bamako ɗi o arti Saydou deƴƴi dengini fodde leƴƴande seeɗa wi ina woodi o dañi sens de ina moƴƴi noon o waɗi haffere tigui wona o hawri hen kadi Saydou jaabi e dangel maguel elle jiɗɗo sertude e haala ka nde mbayrannomi nde ko boy tokoso wonno joni o woni gara geddaɗo no mbaɗɗa mawɗum geddaɗo salmiti e dangel maguel elle mo wawa haalde walla mo suusa haalde no mbadduɗa e mette bamma mawɗum geddaɗo jaabi kadi ko alda e ɓamtude guite ƴeewa duwantoɗo mo o Moussa ina forti e lelde mum lelde nde ko matla goto mo yimɓe ɗiɗo ne werta e saal o matla o ina heedi banggue ñaamo matla goɗɗo kadi mo yimɓe ɗiɗo ina heedi banggue nano hakkude matlaji ɗiɗi ɗi ko fotoyaji e kanappe mo geddaɗo e Saydou jooɗi o waɗa ɗon yimɓe ɗiɗo ina leeli e matla banggue nano o ina beñodiri goto ina suddi darab danejo ina ajji goɗɗo ina suddi mbajju ina rumti hay goto e mabɓe ɓoslitaki boom e dille natɓe joni ɓe télé ina haala geddaɗo ina ƴeewa yewtirdu ndu bang yo bang ina wadda hen ƴewde télé
yewtiri ndu ina yaaji kono faani ɗum ko wadde geɗe keewɗe gila e matalaji photoyaji mbajjuuji radioji mañotoji ha heeɓi e bandaji mañotofon e vidéo yantude e seedeji cariɗi bangeji fof ko noonne kayitaji jayndeji pawodiraɗi ha towi geddaɗo miiji wonde mataw won e ɓeeɗo yeeyoɓe jayndeji ijam yo neɗɗo ara ha e Amérique ina yeeya e journal walla ina leldo e masala goto mataw nden Amérique mo nanatno o e oɗo Amérique gona gotum ɓernde fuɗɗima bonde seeɗa ndenne dey elle galle o ina waɗi cuuɗi ɗiɗi goɗɗi gati o yii dame ɗiɗi guddiɗe nden noon hol sababu ɓeeɗo ina lelo e saalo Moussa tuɗɗitima mbajjumo o tuɗɗino o namdi alors no Sénégal namdi mbaɗi ngal ɗo namdal taaƴi miijoji geddaɗo juuɗɗi ɗi gasata Sénégal naaɓe aɓen toon Saydou jaabi Sénégal nanɗon tan weela Moussa jokki namde mum ko alda e ƴewde hay goto omo ajji omo darni koppi omo suddi ha heddi hoore namdo geddaɗo so Sénégal ne weeli geddaɗo moosi o haalani hay hunde o ƴewani Moussa oɗo namdimo boy no goruɗa Sénégal ne weeli ne geddaɗo jabaki ha joni o ƴewani Moussa boy o jaɓani jabade de Saydou no goruɗa Saydou ummi dari wayno keblaniɗo yaade tarorde ni o wi no goranmi so aɗa jogui kalis Sénégal ɓuuri hay aljanna welde kono wallahi so kalis ma gasi jiya jinne no ɗum kay wona Sénégal tan ko aduna o foof gasi wadde hoto namdumi beele Sénégal ne weeli no boy aɗa andi mi wayri toon hay hunde sansani toon sansude a yino gaccirnoɗa sa yeeyi ko noon tawtirta no boy hoto haal ɗum anne aɗa andi no foti duuɓi mbayrumi Sénégal 11 years boy duuɓi 12 wona balɗe 12 ala ko nafata de Sénégal ko wayre ɗon tawte ɗon boy min mbinomi ni komi hotat tan ha laaɓa cer neɗɗo dañata kayitaji dañata kalis yo hot kam yiyoya galle mum on wimo sa hooti a wonta wattu keesma o noon bone kees o uddi ɓooyi boy aɗa andi ko joom suudam lembel o wimi nde mbimomi komi jiɗɗo artude o wimi somi dañani kayitaji woto mi artu anani bone Saydou Diali wi ɗum kay moduji ɗi cafti nande ɗum rewɓe men hande eɓe mbawi munji hunde foof ko wona basal hanjo ngol Lefol ay saka mi ar mi jangito ngol boy min mbinomi ko mbiɗa hoota tan ha laaɓa cer neɗɗo dañata kayitaji dañata kalis yo hoot tan yo hoot kam yoyiya galle mum sa hooti a wonta wattu keesma o noon bone kees o uddi ɓooyi boy aɗa andi ko joom suudam lembel o wimi nde mbimomi komi jiɗɗo artude o wimi somi dañani kayitaji woto mi artu anani bone Saydou Diali wi ɗum kay moduji ɗi cafti nande ɗum rewɓe men hande eɓe mbawi munji hunde foof ko wona basal hay jogu ɓuraniɓe basal ɓe gowi mandaji tekkuɗi wokkima o noon o gasi joni kay komi luuɗo tan feccere taxi ko jamma tan liggotomi ko joni gartumi ko Saydou haaldanno e Moussa ko foof ko darinoɗo joni o fayi to defirguel tokosel ngel
ngel waɗɗani yewtirdu ndu nden o naati o udditi frigo o addani geddaɗo butel mawɗo mo jaram kameteɗe lemunna o addari kas o joƴƴini yeeso geddaɗo o wi geddaɗo siw jara geddaɗo woni e siwde Saydou natoy tarodde geddaɗo noon ɓooyi nande Moussa gila omo famɗi o nanino wonde on wonno ko Gabo caggal ɗum Amérique ete o meeɗa teskade gartugol makko hay lawol gotol o nanino kadi wonde on joguino ko debbo goto nde ɗannotono nden o naati Amérique wonani hay hitande timmude o humani ɗiɗo woɓɓe goto o woni ko Dakar ɗimmo o ko Kees yantude e jeewo gonnoɗo Fouta o gila nden o artani ala ko o jogui so wona huɓere wotere sengude o mano gila omo woni Gabon nde nden Saydou yalti tarodde wi geddaɗo aɗa wawi lelade e canapé he poftoɗa kanko o taari o tawoy Moussa geddaɗo ajjiti e canapé ɗe ngala hay gaflaw ko ñande hen o meeɗi lelade o aflaki o fawi hoore jungo canapé o fawi o woni e miijade nde o fuɗɗino mumnade tan wonani hay hojom taw karali Moussa pindinimo o ferti gite o woni e ƴewde bildi omo muɓɓa gite omo muɓɓita omo ñemtina Moussa e nder ɓernde makko no boy ala boy donc kadi duttoɗen kadi jetƴen caggal to lawol geddaɗo wonde Sanda ummade Columbus faade New York geddaɗo en ƴetti banggue nano kono ha joni ɓe goni koye kallu mawɗo I-78 faade lawol Express LN ɓoyata ɓe mbirto New Jersey geddaɗo habbi sehil mum wi boy en pandima New Jersey wadde en natti woɗɗude Sanda rutti konngol ina heddi tawde a funtat kam mi funtete no mbeɗa woɗɗi funtudem kono kam en dogui ko ɓuuri feccere ha joni mbiyata ko ɓuuri feccere boy en keñaki noon so tawino en daraki hay nokku normalement ko heure-uji 6 e feccere mbaɗanno ɗen en potano foftade wadde so en foftanoki moƴƴatano mbeɗa wawno tampude walla mi ŋoŋa a yi sinno ko Greyhound wonno a ɗanoto ha kaara ɗoygol ma ɓooy e lawol kono kam a tampata Greyhound noon ko bisuji gosuji ɗin ɗon saaha e saaha foof daroto yimɓeɓe tello pofto ñaama hen jara hen ɗum kay mboɗo andi ɗum a yejjiti ko e majji garnomi a haali gonga boy cikkannomi boom ko min arannoma Sanda ƴeewimo artiri yeeso wi an aranno kam min mboɗo ronkuno hay ya jaabomi no boy komi bannoɗo bis tan ko bannoɗo bisi tan mi haalaninomo kay geddaɗo ƴeewi Sanda elle kersuɗo seeɗa wadde dey mi tampi tigui rigui min ɗangal jinmi hen tan ko yettade law wadde dey mi tampi tigui rigui min ɗangal jinmi hen tan ko yettade law somi ɓooyi hen tan mi tampat no fewi nde tawno mi hewani ñamde e lawol boy mi haalanima ha mi tampi ɗo ko Amérique neɗɗo liggoto kono kadi ñamata yarat min lawolam gadanol ummade New York ƴeftumi ko Greyhound gila nden gowmi ɗangal boss an ka américain when in Rome do as the Romans do aɗa andi ko ɗum firti ko andintami wona pular kalɗa ko engele geddaɗo ƴeewi Sanda jali oɗone ƴeewimo geddaɗo wi sa yeehi Rome no romnaɓe mbayi foof way noon Sanda ƴeewimo wondude e jaleɗe wi ɗum kay waytan koko haaloɓe pular mbiyata ko sa ari e galle a tawi kala garɗo e hirtade ko ma wuuɗa anne wuuɗ kirtoɗa
ye ko noon boy aɗa nani pular de mi nanta pular mi wona amérique najo wonde amérique najo noon kam ina weeɓi ɗaɓɓu kalis tan ganda haajuma ɗum kay ko neɗɗo fof kala tulde malenajo hande gonɗo ɗo e leydi ndi foti ko leegal funnangue walla hirnangue yiiloto ko kalis wona e mabɓe ko ɗaɓɓoɓe kalis kono ganda haajuji mumen ha tengti noon e leegal funnangue naaɓe guiƴam kamɓe eɓe ballodira kono enen en ballodirta kono woto wallu neɗɗo kay ha ɓurtoma doole wona eɓe balla neɗɗo ha ɓurtoɓe doole eyyi ƴeew nde jettimi New York nde ɓe dokkimi kalis ha wayno leydi ma won $100 temi sikkani so gonga e mabɓe so goto e mabɓe na wawi liggade ɗum e yontere sa deppa boy ndeɓe dokkimi kalis nde ɓeɓe 10 ɓeɓe 20 weeti tan mbimi yo Seydou wallam mi nelda nenam $100 ina hawratno ma won hedde nden ujunnaji 12 CFA jonon kadi jettoɗen caggal ɗen to tulde male Fouta Tooro nden kalis o yettima yummakko barol way kono beftaɗo ni Allah e weltare ɗum wonannomo ko bektere mawde sanne ɗon e ɗon o noddi Anna Dikkel e Kumba caggal ɗum o noddi hoddiɓe makko hewɓe nden kamɓe foof ɓe kawri hakkude galle barol yaltini kalis o joowi ɗum hakkude mabɓe o wiɓe wondude e futtinde guite ƴeewe koy ƴeewe ko geddaɗo am neldimi ko ɗanni ko e joni wonani hay lewru ƴeewe ñammine guite mon wonnoɓe ɗon ɓe tinani no poɓɓiri kelle ɓe ina gama heddiɓe ina kuljina ñande hen Kumba Diaw wi tan ko ina warto Allah e weltare wonno ko kikiɗe kiirɗo seeɗa Kumba Diaw ina ama ina jangto ina wiya mbeɗa anduno Allah ɗaccirtama ni nene mbeɗa anduno ɗo yaano eɗo artano foof ma Allah faabo en gasi o faabima en yimɓe wonnoɓe e galle foof ina mbiya Kumba haali gonga no barol wayno jaɓande joom galle mum ni ko ni tan wawanno wonirde ala e sago Allah yoɓamo ɗoftare makko nde ko nagge ñaami foof ko ɗum ñale muynata duwaw jinnaɗo leelat tan kono walata ladde barol fuɗɗima yiide golle mum Anna kañum ina waynomo weltaki ni elle mo tinani kalis o walla ko kewi ko yimɓe ɓe kalata ko foof kanko omo deƴƴi omo deeƴi o dillani o daalani omona tan heeɗo ko yimɓe ɓe gowlata ko omo wiye ɓernde makko ko jari ɗum ɗo foof ujunnaji 12 wona million ngaji 12 geddaɗo yaawi nene yaawi aduna o ko seesa yarante nene fotani yeynude ɗum ɗo foof ha waɗa dille e leegal hirnangue joni hay leegal funnangue heeƴi hen sutoro hen sahaji ina moƴƴi no fewi ɗum fakiti Kumba ala ko famɗinta omo ɓurti omo furkiti Anna Dikkel ina woni e ɗiɗo miijoji ina ƴeewa Kumba e wonnoɓe e galle tan ha cukalel gotel gol ari ha e hakkude galle dari ngel wi e dande mawde seeɗa nene barol arnoto téléphone ɗon tan barol fetti wulli e dande mawde mi malama mi noddama téléphone o hafti o ɗacci Kumba ina jiimi e kalis Anna rewi hen Kumba moɓi kalis rewi e mabɓe Allah e Kumba heñade wudere mum tarti yimɓe wonnoɓe ɗon foof kekkiti jaleɗe o darti o hadditi wudere nde ha tiiɗi o jokki e abbadeɓe téléphone noon ko goto wonno e wuuro ngo te o wonno ko leegal funnangue e galle ɗanniyanke goto gonnoɗo Arabie Saoudite biyeteɗo Salif Sy yimɓe wuuro ngo foof guila e hirnangue ha heeɓi funnangue ko toon notoytono téléphone alano jamma alano ñalawma ina wayno téléphone o ko wuuro ngo foof renduno ɗum barol e ɓiɓɓe mum naati galle ina deggodiri ɓe naati ɗo ɓe meeɗano nadde gati ko ñande hen woni goo e mabɓe e noddede téléphone e nadde e galle mahaɗo ha yooɗi
huɓere terrasse nde cuuɗi 4 e yewtirdu woturu yaanju wertandu matlaji 4 tokosi e hakkude nde ina werta sajjaduji ɗaaɗi jooɗi coodaɗi funnangue to banggue funnangue sal o sajjadel gotel ina werta toon ina waɗi natal kaaba to sara banggue hirnangue ñaamo sajjade nde téléphone o ina fawa ɗon e tabbel tokosel nden ɓe gari ha e damal yewtirdu ndu barol e ɓiɓɓe mum dari ɓe calmini joom suudu Salif Sy ina wonno e nder yewtirdu ndu salmiti o ummi ha o hucciti e mabɓe o wi jawte jooɗoɗe ko geddaɗo o wi ma o noddit joni barol haali wondude e ƴewde debbo wallahi mbeɗa andi kay ko geddaɗo so wona geddaɗo mo wonata hol noddowomi so wona geddaɗo am debbo o moosi Anna moosi Kumba hekkiti jaleɗe kamɓe foof ɓe naati yewtirdu ndu kamɓe tato ɓe foof ɓe keeɓi masala goto ɓe jooɗi ɓe takkodiri elle hulɓe debbo o wi ina yalta ina ɗaccaɓe toon barol wimo ala nenoyam so o nodditi noon debbo jottoyi ɗon tan téléphone o soni ɓernde barol wi raw Kumba moosi o welti sanne omo ƴeewa tan téléphone o ma mbiya ko geddaɗo o yiyata nder debbo o hafti fayi to téléphone to o ƴeftimo o wi allo komin nodduno nane geddaɗo jaabi to ha tirde ɓoggol to nenam arani aha kay falmi pasmamo debbo ɓaaƴi barol weeɗimo téléphone o yeehi jooɗoyi e matla kuccodirɗo e matla mo ɓe jooɗino o barol hafti heeɓi téléphone o wi e heñare alolo o nanani hay hunde o wi kadi alololo o nanani kadi hay hunde caggal ƴewde debbo o wi ɗum de haalata mi nanani hay batte de nenoyam joom suudu Salif Sy hafti o jooɗino fayi e makko ƴeewimo moosi wimo wona ni nene barol ka junniɗɗo téléphone o on heeɓi téléphone woni e holludemo o wimo ayi ko seŋi e ɓoggol ngol ko fawate koye hunuko ko heddi ko e nofru koye nofru watte barol haali wondude e jaleɗe ko andinten nenoyam o waɗino on wirumo ni caggal leƴƴande seeɗa o wi alololo e dow ɗum o nani sawtowol ɓiyi ko allo nene goram hettoɗo e dow ɗum o nani sawtowol ɓiyi ko allo nene ɗon tan barol fetti wulli e dande mawde ha yo ɓinguelam no mbaɗɗa mbara yettima e jaam mbar koleji fof ne celli mbara tampani mbar mbaruji keewi eyyi nene heɗomi noon kam geddaɗo taaƴi haala yummum wondude e jaleɗe mami heɗo kay ɓinguelam hono hojom Kumba haftiɗo jooɗino ari soppini e sara yummum ina heeɗo ina moosa geddaɗo namdi yummum wi a heeɓi kalis mo nelduno mami o mi heeɓi kay ɓinguelam a jarama tawɗa boom ko amin kufno kalis o amin duwo ko gasata min e Kumba e Anna e geddaɗo taaƴi kadi haala yummum wi ko Anna jeeyi 500 Kumba 500 Astel e Banel goto foof 500 ko heddi ko an jeeyi a jarama ɓinguelam yo Allah waɗ e ma barke yo Allah waɗ barke e Amérique geddaɗo fewniti haala yummum gonga kay ɓinguelam yo Allah waɗ barke e Amérique yummakko refti hen ko alda e denguinde nene tottanmi haalda e makko hoto gaynude Kumba haali jali Kumba nanɗo sawdi kam o wi omo yiɗi haaldude e ma tottanmo hoto annane Kumba heeɓi téléphone omo haala tan ko gasata omo namno tan ko wodananimo o woni hen fodde hojomaji 4 nden o gasni
anna heɓi oɗo noon kam ɓooyani hen no feewi nden kankone o gasni o tottiti yummaɓe téléphone o geddaɗo wi eyyi nene mi salmini on ina wawi mi noddita on ɗeɗo balɗe so Allah jaaɓi e yo ɓinguelam a jarama yo Allah waɗema barke geddaɗo wi e ɓernde mum yo Allah waɗ barke e Amérique o kuppi yo noon kan gartan kadi New York o banggue ne yurmini no fewi to puɗɗi jangude ɗo kono New York geddaɗo woni e New York fodde balɗe 4 o miijinoma liggade e wuuro ngo kono ɓernde makko jaɓani suka mabɓe goto biyeteɗo Oumar Baro winomo ina ñamlamo kalis ko o somori kono o wallitano on e ɗum on wimo wadde yo yawtu dawla goɗɗo waɗi geddaɗo wasde softude e liggade e New York noon kono o yiiri yeeyoɓe ɓeni ina ñawi ɓernde makko omo sikki ɗum rokkata kalis kanko e Oumar Baro ɓe jaadino to yeeyete to ha o yiiri ɗum guite makko balɗe 2 caggal gargol mabɓe geddaɗo yaade e Oumar Baro oɗo ko jeeyowo Saydou kañum faati liggey mum o liggotono ko e ñamirdu woturu to Bronx nokku biteɗo Bronx geddaɗo e Oumar Baro ƴefti Subway hono laana jordi dogoka nder leydi ɓe payi Central Park ɗum ɗo ko nokku kewɗo leɗɗe baɗɗo huuɗo ha sukki gib ndiyam ina sari bang yo bang ɗo ko mbeelon ɗa ko callon toye ko ndiyam ndeltojam e kaaƴe ko nonne kadi o wayi juutde e yaaje e dabɓa ko dundu hakkude wuuro dundu ndu ala kullon ladde dundu feranadu laabi werlaji e yimɓe dundu wandu jooɗorɗe poftorɗe kañum e ñamirɗe e jarirɗe yimɓe hewɓe noon ha tengte arani en ko toon keewi yeeyde kono koko haɗa neɗɗo fotani yeyde toon tawa ala yamirore waɗi arani en ɓe yidde yeyde toon ko yimɓe hewɓe ina ngara toon ngam yidde yebde e foftade ha tengti e aroɓe jillu hono touriste en Central Park noon woni ko e leegal manggal biyetegal Manhattan nden geddaɗo e Oumar Baro jalti Subway ha keeɓi boowal gadano o tawi wonde ɗoɓe goni ɗo ina serti no fewi e toɓe gummino to ɗo ko kuɓeje mawɗe juutɗe baɗɗe dame e pallanteje darorɗe ɗo ko otoji mawɗi juuɗi ɗo ko laabi jaaƴi ko laabi laaɓɗi geddaɗo ina rewi caggal Oumar Baro ina moyla ina hoyno tan ko gasata nde ɓoyno seeɗa o haalde Oumar Baro o holli kayis makko hey Baro ɗo ina serti no fewi e Brooklyn de Oumar Baro wimo ɗo ko Manhattan ina wayi no alɗuɓe New York fof ko ɗo koɗi wadde de wayi noon ɗe kuɓeje elle ɗe ngala to ɗe kaaɗi dow a yiide ɗe mbiyete ko skyscrapers ko ɗum firti o wimo ɗum firti ko kuɓeje ceŋiɗe e asama ɗum woni ko firti skyscrapers geddaɗo ɓeydi hoynade o joofi huɓere wotere o wi ko ɗum tigi woni gonga ƴeew a wawa andude ɗo ndeɗo huɓere haaddi e asmano a yiyani haydara bon mami nawe to World Trade Center ko toon neɗɗo hoynoto ha laato jomum sama e leydi tawa tinani ɓe naati Central Park hedde waktuji 11 subaka wonno ko dewo ñande hen Oumar Baro dawani nden ɓe gari ha e nokku goto yeyirde ɓe tawi toon yeeyoɓe hewɓe gila e worɓe ha e rewɓe kamɓe foof eɓe berti e leydi eɓe pawi hen jeygu mabɓe ɓe hen jeyatno ko laafaji
simisaji e tisetaji heddiɓe ɓe ko lone e montoraji woɓɓe ɓe ko ndiyam e jaram ɗo ɓe darino eɓe ƴeewa eɓe calmodire tan ha jeddaɗo nani dille e diirali gulali e luukali nden o yeccima o yii kala jeyannoɗo ina wakki ko yeyanno ko ina doga no doole mum potirno sodannoɓe darti in lemlemina no naane e joni kankone o ŋafti o wi omo abbo dogoɓe Oumar Baro tefti e makko wimo he hoto faaɗa gueɗɗaɗo darti jabaki o woni e lemleminde Oumar Baro wimo ɓeɗo dogata ko danduɗe jeeguji mumen hankkadi coow e haala kewti nokku o yeyannoɓe ina doga ina mbiya alpha ɓe mbakki sakuji mumen naati e ladde heddiɓe ɓe ndirani damal goni e ŋaftude no doole mum potirno geddaɗo tinani tan ha Kumba Burel wirtimo ina doga omo haɓɓi dadorde makko nde ha tiiɗi omo ɓorni joguin e paɗe basket omo wakki sawdu mawdu tisataji geddaɗo namdi wondude e kawisu mawɗo ijam yo ɗum wona Kumba Burel faalaka mo ni o jokki e dogdu makko mate aɗa andimo Oumar Baro namdi geddaɗo kominen garti e hecci hanki woro o wondi ko wawde dogde a yiide no wayi ɓuttidde ni foof ko noon kadi o wayi tidde rewɓe yeeyoɓe foof ko kanko wawi ɗoɓe darino eɓe kaala eɓe ƴeewa dogoɓe tan ha auto police wirtiɓe ina sawla ina rewi e dogoɓe ɓe werla o ina winda NYPD Oumar Baro wi a yiide ko ni de min goori jamma e ñalawma ko waɗi ɗum noon yeyde ɗo koko haɗa beele oɗon mbawi dañde e ɗum ɗo kalis amin daña hen amin mbasa hen enen de en birtima nane yeeyoɓe waɗeɓe ina kuufi taabe mumen kamɓe de ɓe dogani ɓen ko joguiɓe licence ko ɗum firti kayiti yamirore ononne ko haɗi on jogade ɗum dañde licence weeɓani a yoɓat kalis ha wayno leydi te kadi ina heewi ya garta ɗum ko en ɓe tan mbawi ɗum joni noon oɗon mbawi worude ni tan a yiyani ɗum a yiyani ɗum hoorema kay ko ni tan kay min goori so jomum jaggama hen noon soɓe nangui jomum ɓe kebta marchandise mum ɓe bindana ɗum kayit yaaha to jooji ko woni jooji yaaha tribunal to ñawowo ko toon o yoɓoyta kalis mbar wonata kalis kewɗo de o wima mate moduji ne jahata jooji boom sakana jooɓa ko ɓuuri hewde e mabɓe dokkata ko inɗe boje bate polisaɓe ɓe namdota ko kayitaji polisaɓe New York ɓe ko ɓoccoɗe ɓe namdotoma tan ko inde mi meeɗi nanguede lawol gotol polisal tubakal gohal ina fotino bone o namnimi indam wassurnemi jaabi mbimi ko gertogal cahangal jabti mbimi ko gertogal cahangal o wi o waynomo nanani ni o wi pardon deftimi hen seesa gertogal cahangal polisal helikine refti hen wondude e windude gertogal cahagal o ɗakkiti kayit o tottimi o jokki e Hammadi Kandiji makko kono taw o hepti marchandise am ha laaɓi fodde valeur $100 somi yeeyino ɗum mami dañanno hen ko famɗi foof ko sowi ɗum laabi 2 laawol gongol min e suka goto biyeteɗo Lamine Diallo ina jeeya Kasar min nanga police nangunoɗo min o ko ɓaleejo omo yorni tuuba o namdi Lamine inde mum wassurnemi Lamine Diallo jaabi basi namdiɗo polisal ngal woni e windude ina haala nden o gayni e Lamine o hippiti kayit o huccite am o namdimi indam and yours
jaabi mbimomi bunna namdiɗo ngal woni e windude angal namdo beele komin miñiraɗo e mawniraɗo yurbodo ƴeewmi lamin nde ƴeewi min moosi nden o gayni o ɗakkiti kayit o totti goto e amen fof goto o wi ok basi bunna have a good day caggal ɗum noon no mbaɗɗon nomin mbaɗata so wona somo yaade goɗɗum ɗum ɗo musani feere wonde ala feere wonde kay no woodi so gaƴƴoyaade Oumar Baro Dially ko woni gaƴƴoyaade ko woni gaƴƴoyaade ko rondoyaade carton ŋaji tan ha keeci ŋaƴƴe muusa e nder warehouse uji ko ɗum woni ɗum ko place uji liggey ko usine aji no pamirta so tawi ko yeyde noon ko Columbus ɓuuri welde yeyde toon aɗa wawi dañde place tawa a tampani maquette uji ne mbayno leydi so haalde gonga ko ladde nde ɓuuri New York ɗo so gonga ina heewi caɗele yantude hen ina faaɗi a yi galle amen o kay hay goto anda nomin poti hen saahaji pour daña ɗo leeliɗa ko rang a fadat ha neɗɗo goto ummo dawa walla hirde looma yolde an noon kam haadi ka keeso ko joni garɗa moƴƴata e ma tan ko ladde nde mi miijinomo ɗum kay wonko Seydou fuɗɗino haalandemi hen mboɗo sikki tan ko ɗum ɓuuri sukaɓe men nan toon gara oustage e gara ceerno ndongo e woɓɓe yantude hen ko toon kayitaji ɓuuri newade ɗo hewɓe wannoɓe kees mbaɗama dinayi kees dinaye ɓe caɗanama demande mabɓe o ha woori noon mi famani sa yeehi toon ma faam nden ɓe duttima galle gueddaɗo felliti yawtude Columbus to dawla goto biyeteɗo Ohio